ha joni min andintinan ko Fulbe TV meɗen jokkodiri hen e Sare Ngai naɓe woni Diallo Kunda family e hitande ɓe hitande ko ɓe waɗata affaire cosaan He's the one standing by you. Odo. Mohamed Diallo. Gotal ɓe ganda mawɓe Diallo Kunda family hanki ɓe waɗi natal gotal pour yimɓe ɓe mbawa yiide ɗum ko Diallo Kunda family. On jarama Fulbe Africa. Min beltima Allah no andi Malik Dieba on kolli enen fof koyen hunde wotere wonani en puɗɗanima bisimillahi rahmani rahim Allah rokku en haalde ɗo ko ina weya fulɓe men amin ya ilele itali Allah kadi rokku en haalde ɗo ko tiiɗi ko Allah ina heɗo amin ya ila ya toga hakkude sabba amin ya toga ila sabba hono nande baba mariya baba wona ya ala ya ala ya windere fof ko Sare sille naɓe o di jombajo minen fulɓe roroɓe hono parolta ñande jombajo adda
Anthony Sare. Young by the Gary Sunday, Honorable Save Malo, Honorable Governor. Then on Atine Jombajo Depot on the photo. Jombajo Depot, Yogato hit the Honorable Governor. Tarisile and the Kiri Honorable Governor. On Jan Manafi. Sare, jamba to Sutoe, jamba to Luna, jamba to Vedo Bede, Kuma Hana, Hakuna one Sasane Ada, also my jamba to Papa Dumana, Papa Tele White on, photograph of Sasa, Kumajo Ala, your Salam Alaikum, on jarama on e misi jombajo yeyno hanki gorko yahayno yimɓe gorko ñaato debboto e woodi aadaji ɓe mbatta toon pour ha ɓe mbawa addude jommajo kono noon joni on jarama on mbawa ɗumaninde joni on jarama koto jeeye e hoɓɓe heddiɓe guiɗo famara ɗo yeesoɓe ɓe woɓɓe guiɗo en honorable gouverneur bisimilla maɗa alhamdulillahi rabbil alamin folo mi yetta jarga Sare Gaye alaji Fode Diallo makko he Diallo kunannaɓe fof Sare Gaye e kelifaɓe Diallo Kunda e kelifaɓe Sare Gaye yo imam Sare Gaye rewɓe Sare Gaye fondinkeɓe Sare Gaye sukaɓe Sare Gaye on fof mi salmini on mi yetti on mi juurima on e nder nde ñalande hande ɗo e si ɗon yawti mi salmina gardijo amo ɗum woni honorable Sekou Mbalo mo gandanta ko makko woni special political advisor to His Excellency the President of the Republic of the Gambia mi salmini ha beta police commissioner Opari Barijon mboɗo Mr commissioner Mbalo makko ne mboɗo e polisaɓe Sare Gaye ɓe fof the National Assembly member for Fuladu e for Wulli West makko ne mboɗo honorable Famara Sabali kanko ne mi salminiyo mi yettiyo mi juurima o e fulɓe africaine ɓe ɗo Malik Djeba mi salminiyo e kala bonɗo fulla africa bonɗo ɗo onon fof mi salminiyo hande dalila gadduɗo en ɗo noon ko ɗum woni fedde wonde nde ɗo e nder Sare Gaye ɗo kafu maɓɓe ngu mi Sare Gaye association e président maɓɓe o mboɗo mi salminiyo beta mi yettiyo beta e muno ɓe salmina muno ɓe wiya wonde programme o weeɗi o yooɗi docta one wonɓe ɓe ɗo ɓe doctariɓe wonnoɓe ɓe ɗo ɗe balɗe fof ɓe gokkira lekkele over 2000 people okkama lekkele ɗo ko ɗum woni wonde wona festival tan mbaɗɗon kono on garine gokkon yimɓe ɓe e cafron yimɓe ɓe ñawnon yimɓe ɓe because ka nani ana waɗa culture ka sellu nden noon ɓenne mi yettaɓe ɗo mi jarnaɓe jargaji garɗi ɗi ɗo fof mi yettiɓe leydi kansulo monone mboɗo on ne mi yetti o mi jarni o kala bawɗo ɗo won mi wawa lim inde mi yettiɓe fof mi jarniɓe télévision aji ɗi ne ɗiɗo ɓe fof ne mi yettiɓe kala gimmorɗo ka Biram GRTS Manda TV Besel TV ɓe fof mi yettiɓe kala bawɗo ɗo wonde dal Fulbe TV ɓe fof mi yetti mi jarni on mi yetti on cultural groupe aji bonɗi ɗi ɗo fof ne onon ne mi yetti on mi jarni on ko immori to ceɗɗo immori to leƴƴi goɗɗi ɗi yo dayretaji goɗɗi e nder fulɓe ɓe on kolliri ɗo cosaan mi yetti on mi jarni on
the youth chairperson also, regional youth chairperson ne mboɗo mi yetti o, mi jarni o makko e yimɓe makko ɓe fof, the youth committee, onon fof mi jarni on, mi yetti on. The chairperson of this occasion, ɓe gandanta ko yimɓe mbatta ɗum moderate, mi yettiɓe, mi jarniɓe. Fedde no gaynaka nder ɗo Sare Ngai yo en Wulli West, ɓenne ɓe ɗo mi yettiɓe, mi jarniɓe a beta. Hande wonani kam weltare arangol ɗo, daranade ɗo for His Excellency the President of the Republic pour arde ɗo. Ko ɗo watti my second time muno ara o programme, rowanin programme bannoɗo ɗo ko tawnota mi funti leydi ndi mi hoɗoyima, mi wawano tawede programme o kono hikka Allah waɗi mi tawama programme o. Muna andi programme o noon hitan kala hitan ko ɓurat ɓeydu. Hikka noon ko woni ko the team of the programme ko ɗum woni wondenam yo kawral hono mbawten yiidu enen fof kawren bonen hunde wotere at least cosaan sa latindima cosaan koko addata kawral a yi kala ɗo jiiɗa hande enen mbaɗa cosaan ɗo enen belti ko jam woni ɗo jam ala cosaan wawa ɗon waɗede ɗo jam ala yimɓe mbawa ɗon hawrude ɗo jam ala a yiyat ɓamtare wawa ɗon wonde nden noon hande e nder Sare Ngai en jii wondenam jamɗi ɗo kisal ɗiɗo ɓamtare nde ɗo wonde hunde wotere ɗiɗo because ɗo ko wawi ɗum ko wadde he nder ndi leydi ɗo he nder nde Sare ɗo ko ɗum woni jam nden noon he jamanu Fode Diallo mi yetti o mi jarni o makko he mawɓe Sare Ngai because sa yi ɗum wawi wadde ko mawɓe dari ɓe dariti ɓe kuɓi keesele maɓɓe ha ɓe mbawi ɗum wadde hande ɓiɓɓele ɓe ne deggini pour ɓe deggina teppele mawɓe ɓe nden noon sukaɓe ɓe muno on jarna muno on yetta muno on okkira konngol wondenam wonen hunde wotere sen boni hunde wotere ko ɗum woni ɓamtal sen boni hunde wotere en naɓat leñol ngol ɗo gandanta en pogano ngol yettoto ɗon hande kala ko woni Sare Ngai ɗo ko kawral tan won ɗon kanna sa latinima e nder Sare Ngai leƴƴi goɗɗi ɗi hande ɗiɗo kono hande performance mbaɗaɗo ɗo wona pullo tan wayi ɗo perform leƴƴi goɗɗi ɗi ne mbaɗi ɗo perform ko ɗum holliri wonde Sare Ngai is all inclusive ko ɗum woni Sare Ngai nden noon ceele bonɗe ɗe he nder Wulli West ceele bonɗe ɗe he Upper River Region ngare janggen he dow Sare Ngai ganden wondenam he nder Sare Ngai ko leƴƴi ɗi fof woni Sare Ngai kono ko maɓɓe fof ndenti ɓe woni nene goto baba goto ko ɗum His Excellency President Barrow watta advocate ñande kala ñande His Excellency wi ko jam he cellal wawi nabde sa yi hande développement ɗi wawa yaade ko jam woni e nder leydi he sa yi développement ɗi wawa jogade ko onon boni hunde wotere bonɗon nene goto baba goto sa yi mbawmi ɗanade base ko onon mbaɗi ɗum ko onon boni nene goto baba goto ha leydi ndi wawi yaade yeeso nden noon Sare Ngai naaɓe gande wondenam wona on Sare suka e nder ndi leydi Gambia Sare Ngai fof ɗi anda e nder leydi Gambia kala ɗo ginnuɗa Sare Ngai yimɓeɓe gandi ko hoto wiyde Sare Ngai nden noon ndewen mawɓe ɓe enen sukaɓe ɓe se ndewi mawɓe ɓe tan teppe mawɗe ɗe mawɓe ɓe en mbawat yaade yeeso sa latinima ɗe cokke mbaɗaɗi ɗo sukaɓe hewɓe ɗo ɓe ganda ko wiyte cokke ayi jangde école jangde tubakoɓe takani ha gaccuɗa cosaan maɗa nden noon ngare nden ten wata gaccen cosanji men janggen tubakoje pour mbawen naf jaden e jamanu o hande ko ɗum tagi ha enen janga ko ɗum tagi ɗo leɓoɗo haali o wi wondenam janggen meccele mbawen nafde koye meɗen kono ɗum takani ha gaccen ko gonɗen ko gaccen ɗum sen jajiti ko gonɗen ko sen ndenaki en jaat dulare ɗo gandanta wona ɗon jiyaɗen nden noon cosan men o e ponkeno cosan men o nangeno ganden wonde ko ɗum woni mandarga meɗen bimbi ko ɗum woni mandarga men hande ko ɗum woni mandarga meɗen bimbi nden noon e dow inde His Excellency the President of the Republic Mr. Adama Barrow mi yetti on mi jarni on te mi weltimane kala buuña baɗaɗo on mbawi o wadde ɗo te kala garɗo e nder Sare Ngai ɗo a weltima nden kala beltiɗo ɗo ko min Samba Ba governor of Upper River Region ko min ɓuuri weltade nden noon mi yetta on mi jarna on hande wona ñalande haalgol ko ñalande cosan e ñalande weltare nden noon continuen cosan o ha Allah lamɗo o wiyata korot eɗen nder Sare Ngai inchallah on jarama mi yetti on mi jarni on assalamu aleykum men jejjitani RYC chairman o Mama Saliou Diallo a salminama e ambassadeur Gambia nder India on e ɓoɗo honorable Omar Soppa Sise Kumbalo jemma si ƴeɓtanine haysi ko fajar poltan ma wiya a pooli kam miɗo nanguno nde noon honorable Se Kumbalo Sare Ngai naɓe belti e tawtorde programme o e waktu momin nodduma kalaɗa noto
ala wawno wiide mi arata mi nelat kono Seeku Mbaalo wi Sare Ngaye waɗata kala mi nelata ko min tigi yahata nden on min beltima honorable guest speaker a salminama juurama you are welcome. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mi salmini jarga Sare Ngaye o kaw am Fode Diallo. Mi salmini almame Sare Ngaye o. Mi salmini almame ɓe garɓe ɗo ɓe fof kañe jargaji garɗi ɗo hannde o ɓen onon fof mi salmini on. Si ɗum yawti mo gardumi ɗo mo gandiranta ko kanko woni gouverneur Upper River Region honorable Samba Ba, mi salmini ɗum. Si ɗum yawti mi salmina député mo gandirantana ɗo falli Mr. Sabali, honorable Sabali, onne mi salmini ɗum. Mi salmini kansulo meɗen mo gandiranta on nena ɗo e fiit gargol muɗum ɗo. Si ɗum yawti commissioner of police for Upper River Region, commissioner Mbaalo, kañum ne mi salmini ɗum abbete fi gargol muɗum ɗo. Si ɗum yawtine mi salmina kala mo gandiranta ko youth leader Mama Saliou Diallo mo gandiranta aldi kañe youthɓe leydi ɓe fof mi weltanima on fi gargol ɗo tawe ɗon ha pari gokkon courage sukaɓe Sare Ngaye. Haala am wawta judde abbede kono ɗo mi gaynude kadi mi salmina media houses ɗi gandiranta ɗi gari ɗo kaɓirde GRTS kañum e Besel Media, kañum e Fulbe Media, kañum e amen Manda TV ɓe gandiranta Fulbe ɓe na dara ɓe toujours encore onon fof on calminama he gargol ɗo. Ɗo e ɗum kadi si yawti mi salmina kadi Fulbe Africa. Fulbe Africa Mr. Ba mo gandiranta toujours na dari pour aada Africa, culture Africa, sukaɓe Africa ɓe ganda ko hotoɓe gimmori hotoɓe payi kañum ne mi jaari ɗumen gargol ɗumen ɗo. Joni ɗo si yawti oɗon fof mi haalana on wondema His Excellency President Adama Barrow wiyo salmini Jallo Kunda mo gandiranta ko ɓen mbaɗi organise o programme o salmini Sare Ngaye naaɓe oɗon fof e weltare muɗum ko hikka woni duuɓi 6 oɗon mbaɗa o programme oɗon gokkira lekkele oɗon kalana cugale ɗe no janggu oɗon kalana ɗumen Adamuya e dow ɗum His Excellency President Adama Barrow itti guluje 50 o okki on yo ɓeyditoren to o programme mo gandiranta ko ɗum waɗa ɗo hande. O wi o weltima o wi saburanta o programme mo mbaɗɗon ɗum holliri wondema oɗon paara leƴƴi ɗi fof woni leƴƴol pulle, leƴƴol serankulle, leƴƴol seɓɓe, leƴƴol joolaɓe, leƴƴol manjakoɓe oɗon paala ɗum fof wona nene goto baba goto ɗo leydi ɗo e dow ɗum o weltima o jaari on Sare Ngaye naaɓe e sukaɓe Jallo Kunda. Amen si ɗum yawti ko mami leɓa politique seeɗa sabu so yi enen mbawa wadde programme mbaɗo ni ko jam woni ɗo leydi ɗo. Homo noon woni yeeso leydi o ko ɗum woni His Excellency President Adama Barrow. Si Adama Barrow ɓakkano en jam en mbawtano jokkodirde enɗam en mbawtano jokkude aada men en mbawtano jokkude diina men en mbawtano wadde ko paalaɗen e dow ɗum si ɗe dentani si en keeɓi ɗumen ko ma jaaren laamu ɗum gonga woɓɓe adanat wawɓe haala ɓe ɓe mbiyat wona président Adama Barrow waɗi ɗum kono ko mbiyammi ɗumen laamu yawtuno ngu ko enen tigi beddanino ɗumen karta kono nde ɓe parano pour goto fof haala ɓe parano media o haala ɓe cali ɗum waɗano kono président Adama Barrow wiyo o okki freedom of the press o okki freedom of the media o okki freedom of association ko ɗum addi hande enen fof enen keeɓi jaam en mbawta noon rentude en jarani ɗum ko mbiyammi sukaɓe Sare Ngaye mbakkile oɗon fof nanggodiron gonon nene goto baba goto mi andi Sare Ngaye seɓɓe ɗiɗo fulɓe ɗiɗo leƴƴi goɗɗi ɗiɗo kono han nanggodiran ngol mbaɗɗol ngol continue ɗum gonon ndene goto baba goto
ko ɗum naɓata Sare nde to yeeso so on peccodiri on mbawta tadde kutu enen kala ɓe gandiranta gonɓe ɗo han nangodiren mbaɗen jam pour leydi ndi heɓa jam enen noon fayi heɓde élection 2026 si Allah jaɓi ko ma kaalen ɗum ɗo mbaɗen feere mbotanen jam mbaɗen support jam enen fof eɗen jii han développement jahowo ɗo Gambia o courant-ŋaji ɗi ɗin dulaji ɗi fof salaji ɗi ɗin dulaji ɗi fof laabi ɗi ɗin dulaji ɗi fof hay jawɓe ɓe ɓe gandananta ko ñamdu tan woni haaju mumen jawɓe ɓe saku maaro han a heɓat saku maaro a heɓat wulude e temelle jeeɗiɗi han président Adama Barrow ko ɗum waɗi o courant mo jiiɗon ɗo ɓooyata ko ɗo huɓɓandi Sare ngal midaji courant ɗi ko temelle joyyi ɗum ɗa ɗum président Adama Barrow itti ɗum ha laaɓi galle fof galle midama temelle joyyi tan joɓata mi sikki wallude neɗɗo mum wallude leydi mum ko ha ɗon haadi si neɗɗo noon fulɓe mbiyo sano ano lotane ɓawo ma an kala lot reedu ma président Adama Barrow ari lotana en ɓawo men go enen kala looten deedi men ɗi i woodi opposition ɓe gandiranta na jiilo gaccitoɗen hakkille a bete ɓe garat ɓe mbiya on wondema ɗi courant-ŋeji moɗon onon joɓatno ñati tanka kono duuɓi capanɗe joyyi onon joɓat ñati tanka ho an kemno courant ɗo duuɓi capanɗe joyyi onon joɓat ñati tanka ho an kemno ɗi salaji mbaɗaɗi ɗo duuɓi capanɗe joyyi onon joɓatno ñati tanka ho on keɓi ɗi boholji han cakaɗi nayyi moɗon ɗi jara beyi moɗon ɗi jara baali moɗon ɗi jara on kemno ɗum wota on jab goɗɗo funta on gande ko woni nafaka mon ko ɗum woni laamu président Adama Barrow mi hanna ɗo haala am mi jara organising committee o ɓe gandiranta ko kamɓe mbaɗi ɗum woni Kabir Alassane Diallo kañum e docteur Sadio en ɓe doctoraɓe ɓe gandiranta ɓe mballi ɗum ha ɗe lekkele fof mbawa ɗo okkirede kamɓe fof mi wi ɗumen on jarama bravo ala barka a jarama sabu o kiwi halbinima min komin kawiraɓe muɗum nenon neɗɗo o fota ba ɗum minen min ɓangi kalifa o si Allah jaaɓi a jarama min beltima nenon ala ko mbatten tan si wona ka en gaccen men kono Missa Mbalo an miɗen ma nanguide an e honorable Fama miɗen ma nanguita o an woda ko kalɗal Missa Mbalo Missa Mbalo bismillah ma Missa Mbalo o woni yesoño polisaɓe mi yarano mi salmini jarga o mi
mi salmini almame o mi salmini mawɓe Sare ɓe fof mi salmini honorable men o Mr Sabali mi salmini kala garɗo ɗo hande mi salmini men fof mi haala am ɓoyata ɓay dongal ngal longɗimi ko ɗum woni dandugol te sa yi hande en kawri ɗo ko jam woni he leydi he te ko on jam paalami enen fof ndenten ha gaynen jammo way minen tan min mbawta ɗum wadde ɗum waɗi feere ha toujours minen mbiya yimɓeɓe pour min jahdo e nder yimɓe to minen kalan ɗumen wonde may noon no min gokkodir juuɗe pour min gadda jam he leydi he e dandere gonga ko police aɓe pour ɗum wadde kono comme no mbimi ni police aɓe tan mbawta ɗum wadde ko ma tan ndenten gokkodiren juuɗe ɓay sa laari ɗo hande jama gonɗo ɗo o so wiyama yuno ko Sare Ngai police rek foti ɗum wadde police ɗum wawta yaade ko ma tan gokkodiron e mumen juuɗe pour ngay noon jam o gonɗo he wulli te mi tori on o jam ko o wawi foof sa yi en kawri ɗo ko jam won ɗo sa yi enen mbawa yaade eɗen juuloya ko jam kala ko mbawɗen wadde jaaɗogol guesa waggol everything ko jam so on jam noon gaynen mbo ganden ko nafaka meɗen kala patɗo imminde fitino mbaɗen feere kettoɗen mbo kaɗen mbo pour wota wat fitina because si fitina ari a yiyat a tandina kulle kewɗe yimɓe hewɓe hande sa laari développement ɗi waɗa ko ɗum waɗi ɗum because ko jam won toon so on jam noon ko on min tori pour mballodiren gokkodiren juuɗe ha jam tabita e wona wulli tan bon e URR fof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Gokkemo juuɗe gokkemo juuɗe Honorable Sare is the National Assembly member for Fulbe West District. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين Abarca. Demba. Ah, okay. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Folo miko salmina jarga Sare o, miko salmina rewɓe Sare ɓe, miko salmina almami o, miko salmina sukaɓe Diallo Kunda Fulbe association ɓe salmina aɓe ɗum. Salmina chairman Faseni Baro chairman Sille Diallo kadi ɗo wulli East. Mi salmini police commissioner, mi salmina SOH station officer gonɗo ɗi fof in Sare Ngai mi salmini kala gonɗo ɗo. Handu woni weltare abete. Hoɗum waɗi ɗum weltare ko en hawrindinaɓe hoɓe kawrindini en ɗo kolta Allah hoɓe waɗi ha jottiɗen ɗo anen fof kawɗen ɗo ko ɗoni sukaɓe Diallo Kunda sukaɓe Sare Ngai on calminama abete neɗɗo kala ɗo gonɗa kala ko mbawɗa won kala ɗo mbawɗa wonde kala ko mbawɗa wadde wad jam andire ko moƴƴi sukaɓe Sare Ngai Diallo Kunda o kafu moɗon kafu moƴƴo yimɓeɓe fof yon poti yettirde Allah taman seeri mo kolliɗon ɗo o kala ɓiɗɗo leydi gonɗo e nder Gambia e foti ƴefde o taman seeri eto waɗa ɗum e tundu muɗum walla waɗa ɗum e leydi e kalɗo wawi wonde minen ala komin mbawide wona mbiya on jarama ko jawdi moɗon jittoɗon lamdi poste oɗon ngara oɗon ñawda yimɓe leydi hay woɓɓe wonaɓe leydi Gambia sa ko ɓe Sénégal oɗon ɓe ñawda kala ɗum e wawi ende oɗon calmina oɗon ñawda
ta jomum ittani hay dara hitani kala ɗo ɗum mbaɗa rowani mi hawri hen kane mi hawri hen wona neɗɗo wiya on jarama yo Allah nabru kaf mon o yeeso ɓeyda kawral e ɓangtal ɓawi ɗum miɗo salmina his excellency président Adama Barrow the last time on jeeyi on jii ɗum on kalde muɗum o hokki on kalifa ya on ƴefti kalifa o mi salmini on e ɗum afta kam ne waɗani on ko wawi wadde ko en ɗon wiya o jarama bete politician sa hokki ɗum plateforme ko ma haala politics ɗum is obvious ala ko jiiɗen han si wona président Adama Barrow in this country leydi Gambia ɗo haray meɗen yetta tumtim Fulbe TV yanoɗo ɓe ɗon ɓen fof woni Abdoulaye Mballo Mamadou Aliou Diallo mi jeetani e Binta Besel Diallo mo annduɗa kañum kadi wallitike ɓe golle ɗen meɗen yetta noon Samba Galadio Mballo ha France mo annduɗa kanko tampiti Fulbe TV e jarama ko jokkuɗo men kon komi musidɗo on kadi joto Diallo golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision